بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsir, ko wi'ɗon, "Subhana alladhi asra bi abdihi laylan." Ay ko faani ɗum ko tanazzaha, subhanahu ko tanazzaha. Ko laaɓi wa taqaddasa, o senike. Amma la yaliqu e kala ko foddida bi jalalihi e manngural makko ngal. Allahul Ali, Allahu ko Allah, al Aliyu sha'an woni toowuɗo fiyaake. Alladhi on intaqala, ko ɗum woni egginɗo, bi abdi jiyaaɗo makko on, wa nabiyyihi annabiijo makko on, Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, fi juz'in e nder feccere min al-layli e jemma on, nder geɓal immorde jemma on. Min al-masjidil haram, o itti mo ka juulirde Allah horminaande Makka, ila al-masjidil aqsa, o naɓi mo ka juulirde ɓurnde woɗɗitaade, yani Baytul Maqdis. Ay min Makkatal Mukarrama, o itti mo Makka, saare Makka teddunde, ila Baytul Maqdis. Wa summiya, yani Baytul Maqdis ɗon inniraama bil Aqsa, li bu'di, sabu woɗɗitagol al masafati, ko ɗum woni dumunne on, ma tagara on ngol, baynahu, hakkunde ɗon, wa bayna al masjidil haram, hakkunde juulirde Allah horminaande. Alal mufassirun, ko firoɓe wi'i, wa innama qal, anndu ko Allahu iri laylan, bi lafdi tankir, o addi konngol faytiningol, o yaali bil layli, o waɗaali alif e laamu, o waɗi mo mu'arraf, o anndinaali, o waɗi mo nakira. Li taqlili, ko fii fanɗingol muddatal isra, dumunne ko o royra kon, hollina jemma on fof, ko waqtu on e jemma on. Wa annahu, hollino kanko Allah, qata'a bihi, o taƴintini mo kanko Nelaaɗo, almasafati, ko ɗum woni sagaraaji, ma yaaduuji, ashashi'a, woɗɗuɗi, albaidati, ko ashashi'a, muutiiɗi, awa, albaida, woɗɗitiiɗi, si jokkondiri, si tawi mo kala no waawa ɗaɓɓaneede innde, ko noon ɗaɓɓirte. Kono fof ko gootum, shashi'a e baida. Yani no wayi, ashashi'a, pooɗiiɗi, sagaraaji pooɗiiɗi, albaidati, woɗɗitiiɗi. Fi juz'in, e nder geɓal, min al-layli, e jemma on. Wa kanat, laati, masiratu, ka yaarete, 40 layla, balɗe 40, si tawno ko yaaranooɓe gelooɗi ɗin. Ɓe wino Makka yahugol ton, balɗe 40 ɓe yaarayno. Jooni noon Allah naɓi mo ɗum e nder leere hon seeɗa on tun e jemma o artira mo. Wa dhalika, ko ɗum ɗon ablagu ɓuri maana yottaade ma ɓuri timmude fil qudrati e kattanɗe. Ɗo Allah hollay ɗo woni kattanɗe makko ɓurtuɗe ɗen. Ko ɗum waɗi ɓay weeti bimbi Nelaaɗo humpitiiɓe. Ko gonɗinɓe goonguɓe tigi tigi ɓen tun hoolinoo. Heddiiɓe ɓen fof ko fennunooɓe few e sikkitinooɓe. Way so wi wa dhalika, ko ɗum ɗon ablagu ɓuri timmude fil qudra, ka hollugol kattanɗe makko kanko Allah. Wal ijaz, yani e ka hollugol mu'jiza, yani ka ronkingol heeferaaɓe. Wa li hada, ko sabu ɗum, kana laati bad'u sura, fuɗɗorde cortewol ngol, bi lafzi, fuɗɗoringol konngol wi'ngol subhana. Addallu tindingol ala kamalil qudra, e timmugol kattanɗe, wa balighil hikma, e yottagol kadi timmugol hikma, wa nihayati, e haaɗirde tanzihihi, laɓɓingol Allah Ta'ala. Ɗo woni haaɗirde laɓɓingol Allah Ta'ala. An sifati, ga e sifaaji al makhluqina, tagaɓe. Yani Allah mo laaɓi, mo serti e sifaaji tagaɓe. O kan laati al isra, royregol Nelaaɗo ngol, bir ruhi wal jasad. Ko ruuhu on e ɓanndu ndu fof. Na ruuhu on tun naɓa, ɓanndu ndun tawno ɗon. Wona ɓanndu ndun tun naɓa, ruuhu ko kañum fof yaadi. Yaqzatan, hari kadi ko e finande, la manama, wona e ɗoygol. Wona ko ɓinnata ko koyɗol. Alladhi barakna, o wi nden nokkuure nde men barkini, hawlahu, sera mum. Yani ko Masjid Aqsa on, o manti, o wi alladhi, ndun suudu, barakna, ndu men barkini, hawlahu, takko mum, ma moggo mum, sera mum. Ay alladhi, ndun suudu, barakna, ndu men barkini, hawlahu, sera mum, bi anwa'il barakati, e nooneeji barkiiji, al hissiya, so'eteeɗi, wal ma'nawiya, e ɗi so'ataake hara ko suuɗiiɗi. Bi simar, o barkiniri ɗon ɗuɗɗingol dinɗe e ley nokkuure nden, wal anhaari, canɗi, allati, ɗum, hassallahu biha, ko Allah hertinani bilada Sham, leydi Sham ɗi. Wa bi kawni, e sabu laatagol Baytul Maqdis on, maqarru, ko ɗo woni ñiɓɓirde al anbiya, e annabaaɓe, wa mahbita, ko ɗo woni jipporde al malaikatil athar, malaikaaɓe laaɓuɓe. Linuriyahu, ko haa men holla mo, min ayatina, e hawniiɗe amen. Yani Allah ko haa men holla Nelaaɗo Muhammad aayeeje amen hawniiɗe. Ay linuriya Muhammadan, ko haa men holla Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayatina al ajiba, aayeeje amen hawniiɗe, al azimati, mawɗe. Wa nutli'ahu, men ƴellintina mo, ala malakuti samawat, e laamateeriiji asamawuuji ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Yani men holla mo doole Allah e kattanɗe makko. Wa qad ra'a, Nelaaɗo yii, salawatullahi alayhi, as-samawat, asamawuuji al ula towɗi ɗin, wal jannata wan naara, o yi'oyi aljanna e yiite e on ndey yahande makko ɗon. Wa sidratil muntaha, o yii kadi ngal leggal haaɗirgal. Ana iwɗo ka leydi ko haa ɗon haaɗata, o woni ngal sidratul muntaha. Wal malaikatu, o yii malaikaaɓe, wal anbiya, o yii annabaaɓe, wa ghayri zalika, e ko wonaa ɗum, min al ajaib, e piiji hawniiɗi. Wal ayati, aayeeje awa, allati ɗen tadullu, ɗe no tindina, ala qudratillahi, e kattanɗe Allah ta'ala to. Innahu, Allah, huwa samiul alim. Kanko woni nanoowo, ko kanko woni ji'oowo. Fa innahu ta'ala huwa sami'u, ko kanko woni nanoowo, li aqwali Muhammad. Yani konnguɗi Nelaaɗo Muhammad e konnguɗi jiyaaɓe makko fof kadi. Al basiru, yi'oowo, bi af'ali, golleeji Nelaaɗo, maana yi'a kadi golleeji jiyaaɓe makko fof, alaa ko suuɗii mo. Wa li hada, ko sabu ɗum, khassahu, o hertinani mo, bi hadhihi al karamati, ɗee ɗoo teddule, wal mu'jizati, e ɗii ɗoo hawniiɗi, ihtifa'an, yani ka, ko ɗum woni ka, ihtifa'an wa takriman, fof ko teddingol. Ihtifa'an, yani ka weltingol, wa takriman, e teddingol. Wa atayna, men okki Muusa alkitaaba, deftere nden, wa tawrat, wa ja'alnahu, men waɗi nde, hudan, ko nde peewal, li bani Israil, wonande bani Israil. Ay, wa atayna, men okki Muusa tawrat, tawtere tawrata nden, hidayatan, ko fii fewnugol, li bani Israil. Yukhrijuhum, o yaltina ɓe kanko ne Muusa, bi wasitati dhalika alkitab, e jokkorgol e nden ɗon deftere, maana wallitorgol nden deftere ɗon, o yaltinirta ɓe min zulumati aljahal, o itta ɓe ka niɓe majjereeji, wal kufri, e ka niɓe keeferaaku, ila nuril ilmi, o adda ɓe ka annoora ganndal, wal iman, e ka annoora gomɗinal. O yamiri ɓe e nden deftere, o wi'i ɓe, "Alla tattakhidu, wata on jogito, min duni, gaani an, wakilan, hoolorteeɗo." Yani Allah wi'i ɓe, ta ɓe jogito reweteeɗo goɗɗo goo gaani makko. E lan tattakhidu, wata on jogito, lakum, wonande on, rabban, jeyɗo go'o. Takiluna, mo hiɗon acca, mo hiɗon yowa, ilayhi, faade e makko, umurakum, haajuuji mon, siwallahu, si wonaa Allah. Allazi, on, khalaqakum, taguɗo on. Al mufassiruna, firooɓe wi'i, lamma zakkara, nde Allah janti al masjidul aqsa, juulirde ɓurnde woɗɗude nde, maana wonde wi'eteendu Baytul Maqdis, wa huwa ɗon qalbul ardi, ko ɗon woni ɓernde leydi ndi, ana way ko ɗon woni tumbo leydi, al muqaddasati, senindi ndi, leydi laaɓundi ton, ko ɗon woni tumbo. Allati, nden nokkuure, askanaha Allah, nde Allah honnuno bani Israil. Nde Allah honnuno e mum bani Israil. Jaa, ko ɗum waɗi ari al hadisu, yewtugol, anhum, fi maɓɓe, fi makani, e nokku ka o janti Baytul Maqdis ɗon. Fi makani, ari e nokku mum, al munasibi, nanondirɗo, fodduɗo, ka o janti Baytul Maqdis ɗon. Min siyaqi sura, immorde e soggoodi cortewol ngol. O wino bani Israila zurriyatan, ko ɓiɓɓe, man hamalna, ɓen ɓe men rondoduno, ma'a Nuuhi, wonde e Nuuhu. Bani Israila en ko yalti, ko e geɗal ɓe, ɓe Nuuhu yalti, nane waɗduno e mum ka bahru ɓen. Yani ko geɗal Sam bo Nuuhu, ko ɗon ɓe yalti. Ay, ya zurriyata, ko onon yo zurriyaaji, wa ya abna al mu'minin, ko onon yo ɓiɓɓe gomɗinɓe, alladina, ɓen, kanu, laatinooɓe, ma'a Nuuhu, wonde e Nuuhu, fi safinati, ka laana. Laqad anjayna abakum, men dandino baabiraaɓe mon ɓen, min al gharaq, e yoolagol. Fashkurullah, yette Allah, ala in'ami, e dow neemaaji makko. Oɗo nandi wasi ko noddinaaɗo, noddaaɗo waɗi. Kono noon no wayi ko firugol bani Israil. O wi ɓen ko zurriyata man hamalna ma'a Nuuh. Innahu, no Nuuhu, kana, laatino, abdan, ko jeyaaɗo, shakura, yettoowo Allah moƴƴa. Ay inna Nuuhan, Nuuha, kana, laatino, kasira shukur, ko ɗuɗɗo yettugol Allah. Yahmadullahi, mo yetta Allah. Ala kulli haalin, e kala alhaali, faqtadu bihi, ñentinee mo. Wa fi nidaa'i, no e noddaandu, lahu, wonande ɓe, talattufu, newagol. Wa tadhkiru, annditingol, bi ni'matillah, neemaaji Allah. Wa qadayna ila bani Israil, Allah no ñaawi, men hoddiri, men ñaawi e bani Israil en fil kitaab, ka deftere. Ay akhbarnahum, men humpiti ɓe. Wa a'lamnahum, men anndini ɓe. Wa awhayna ilayhim, men wahayni e maɓɓe, fi tawrati, ka nder Tawrat. Men wi'i, la tufsidunna, on bonna, fil ardi, ka leydi, marratayni, laabi ɗiɗi. Ay la yahsulanna, ma heɓo, minkum, immorde e mon, al ifsadu, bonnere, fi ardi Filistin, ka leydi Palestine, wa ma hawlaha, e ko woni takko Palestine, marratayni, laabi ɗiɗi. Qala Ibn Abbas. Ibn Abbas maaki, awwalul fasad, arande e bonnereeji ɗin, qatlu Zakariya, ko wargol Zakariya. Kamɓe warno mo. Wa sani ɗiɗaɓun ɗum, qatlu Yahya, ko wargol Yahya ɓiɗɗo Zakariya on kadi, alayhim assalam. Wala ta'lunna, on townitoto, uluwan townitande, kabira, mawnde. Yani mo kala, fii no foti hakkili, ay kono Allah subhanahu wa ta'ala no waawi wonde hara na jokkondiriiɗi. Oyi. No waawi wonde wargol ɓen ɗon ɗiɗo ngol fara ko bonnere wootere nden. Ay, tatgawna, on beway, fil ardi, ka leydi, al muqaddasati, seniindi, tughyanan, bewre, kabiran, mawnde, bi zulm, sabu tooñugol yimɓe ɓen, wal udwani, jaggitugol, wantihaki, e tontugol, maharimillahi, harminaaɗi Allah ɗin. Wa iza jaa, si ari, wa'du ulahuma, fodoore arano majji on, kanji ɗin bonnereeji ɗiɗi. Si on waɗi nden bonnere ɗon, ay ulal marratayni, goo arano on e ɗin laabi ɗiɗi, min al ifsadi, ka bonnugol. Ba'asna alaykum, men immina e dow mon, ibadan lana, jiyaaɓe amen. Yani Allah subhanahu wa ta'ala wi, sallatna, men wurtay, alaykum, e hoore mon, min abidina, immorde e jiyaaɓe amen. Hay sina moƴƴuɓe, moƴƴuɓe e bonɓe fof ka huuɓiti ɗon ko jiyaaɓe Allah. Unasa, yimɓe, jabbarina, dundarankooɓe, lil intiqami, fii yoftagol, minkum, e mon. Are de, jaka si yimɓe wiyaaɓe no moƴƴi bonni, Allah no wurta yimɓe sa ɓe wiyaaɓe moƴƴa, wurta ɓe hoore maɓɓe. Ko bonnere koye bonni ko. Uli bas, hara ko joomiraaɓe hareeji sadiidi sattuɗi. Ashaabu quwwa, yani joomiraaɓe doole, wa batsin, joomiraaɓe piggal, maana joomiraaɓe nanngugol wara, fil harbi, kare, shadidin, wargo sattu. Al mufassirun, waɗooɓe tafsirji ɓe wi, inna bani Israila, bani Israila, lamma stahallu, nde ɓe daginno al maharima, harminaaɗi ɗin, wa safaku dima, ɓe hibbi ƴiiƴe, sallallahu alayhim, Allah wurte dow maɓɓe, Buktu Nassar, maliki Babila, laaminooɗo Babila on. Fa qatala, o wari, minhum, e bani Israila, sab'ina alfan, gulu 70. Hatta kada, haa o eɓɓi, yufnihim, o mula ɓe. Huwa, kanko, wa junuuduhu, e koneeli makko. Wa dhalika, ɗum, awwalul fasadayni, ko ɗum woni arano e bonnereeji ɗin ɗiɗi. Amin kam. وانتهاك محارم الله.